min ko biyetemi ko Daga Baldé njami ko tankon fara kalfinaade jokkondiral mo tankon fara mo jogi genda genda ma wi'e cerno Moussa Baldé woni jogi rewbe dido mi wadi rewbe tar min do jogi bibbe ka en jeego be en janga rime tankon fara be en janga lycée Kolda be en janga lycée Patta mi jangani école français mawbe be forono be teddinaano jande debbo seeda rek janganuda be biama na yaltine gokkida gorko kongo mi suka debbo sa hakki lanki okki kono mi jangu ha mi heba diplome dir ha mi wawa liggade bay min mi jangani ha jo mi da abbi jande sukabe be jemma nyalo makko den jande sukabe ngabbi mi jande sukabe rewbe be ne Tostan ko premier ko l'an 2011 men kedi e radio ko radio men nani Tostan men nani non Tostan ari e département Madina yoro fly ko do yottaaki tankon fara men nani non programme yeno wadi nafaka ini welani minen men badi minen kala men jeyi e radio men kali hen men biyo kulle men baawe wallede o école Tostan programme yeno wawa yottanaade minen do do ner tankon fara Assalamu alaikum musibbe teddube kedibe radio regional bo Kolda sabu ontuma falano ray wanno cadeele tentude e der rewbe he ha e sukabe dum mi wanno hen ayyanno falano debbo fuddanno halde e yeso himbe ran e reunion ji mbatteno debbo tawiranoke wala reunion wade sukale tawiranoke wala debbo fudda halde rawiye dum hana halama ko hala gorko wadi non e der Tostan ko be jaddata e mununko wanno salibe mawbe salibe mbiyama minen debba men on attara e Tostan wala men jangara e Tostan min non Allah wadi ngarmi kala mi cerno mo yi ha premier bo fala salade ngartumi e mudu woni si men jangiya kala ko men jangi mi batto beni cerno wi kam joni an a kontindina e mu'e bay a yi hen nafaka mi jaddumi e mudum kala ko kalana mi mi ari ha mi halana dum kankal mi yambo joni ay ko imam a wawa yaade to jumaro aɗa wawata fillanade ɗumen kirjina yimɓeɓe nafaka Tostan ha noɓe gardi e noɓe goniri foof mbo fillo mbo waɗa ɗum tradi frento e ɗumanen to jumaro on programme Tostan kombo ari ɗo premier mbo ko janguinde minen alkule bindol e taro de men jangirino ha ɓooy bo wi minen yo jangino amen on boy yo minno miɗo faala formé ɗon ko wiite goomu jilgol mbo yo on goomu jilgol ko o wawta daranade saare nde to ligge saaji eto jande e ko kala ko wawi wonde on goomu jilgol min mbiyo bisimilla ala probléme kono noon ɗo yo min formude goomu jilgol on mbo jangini minen jo janɗi aadeɗi ko ɗimbo idi minen janginde mbo jangini minen jo jande e cellal jo jande e jande e jo jande si ɓiɗɗo jibinama si heeɓi yontere ɗaɓɓane e kaydi mbo andini minen kalan si debbo jogi wodde e wotanede mi yiya ɗo ɓe mi yiɗo sukaɓe rewɓe ñaro ɗi mbaɗa cosan e aada han guilweeri miɗo nana ɗum mi yahanto kono miɗo nana ɗum miɗo yiya sukaɓe rewɓe kala est ce que ankala ɗo faalaji si aɗa heeɓi gorko han mbaɗaneɗa noon walla hono an mi jorɗa min kay wattu kay mi jaak fi gorko kontina école am on faala heɓde place moƴƴo ɗo
Pala wonede sasfam. Mhm. Ha. Sasfam. Eh. Ako do ni anne ma. Ha. Yalla wallum. Amin. Eyo joni an a wadi dum to hakkil maada ro. Est ce que non a wawat an wadde hirjinde sukabe no maada ni. Ha. Sukabe rewbe no maani a wadi dum he hirjinde. Eh. Min kay rom mi woni ronko parce que ta bay min andi do noddano min mbala min en conseil affaire jande dum min kala mi noddano dum mi yadum ha min en dero min to amen to san ito addan min en hunde maunde welonde min ta min en cukalde de wodro mbire do daga balde on noddar min wada min en conseil affaire école ha hakila jame di pu arte école e ragol tangue no ragol sere sere eh Assalamu alaikum dental ko hawrisi do gorko e debbo suka e mawdo e hobbe arbe be e takambe tawabe be fawwi ama bismillah modon hobbe be on giwito modon on gariga modon men bi on bismillah bismillah modon do sare do bismillah modon do nokkudo to sengo jandero ingaranni hen sabarandi ko du wawra ittude do gonden do jawtina en hole sabu huma binni agal bolal bolal tawa a yitaaro yeso tousuru ko afe gorran ngaranen museji di ben kay kala leba to sengo ekol to ondo ambaawen andude jo hono kaccirte ni dum pi wade tobere wotere habere wotere jippe menen men janginaybe do ha be heba entrance 6e be ha 6e 5e entigal tawa la wobben 6e on ane be yalta parce que ko addi dum e men ala college en ala cm cm ala takodo eden foddi e cm kasare do pour sukabe men be wawa kontinde jande den on gokiran numero ko population o hali do ko ko be mbawi ko dum be kali dum ko be mbawa ko be tenkini dum don jon non kankalan dini lamba okay e woda ko bo hali hen ay assalamu alaikum mi salmini dental ko renti do ko fof joko heddi tan mi wawa yaade min e mero men jodo da men kaccida e conseilji di men dara pere honde men bawra bangde ha men bawa sawrude de cadele gonde e meden de sabu cadele de dinin kewi kala de ni tenti de poti non kala dranade sabu cadele arti ha ro bangal ta ko ekol toni sabu sare men de han si ala sema don ta welani sabu enen kewi sukabe jangobe han alaari temdere galle e chapande jeegob galle ko wondo ko sa woni wiyama nde sare sukabe mum be ko jahanni jangoya tay wadi cadele do joko mi wawa yaade mi jorda e mero e conseilji di ha e conseil sukabe o men lara peji hode men bangtani men bawa sawrude de cadele gonde e nder sare hede mi do andi kala hode cadele gon e nder departement madina yor fula ha e commune dornaye ko cadele de ko cadele rewbe be ha e cukale de gacce be keddo e ecolaje be bawa jangude cukale de gacce wadede dewle force cukale de gacce okirede be jonan dubi sappo e jeetati dum ko enter sabu min han sa yi hammido dari do mido wawa lebde e nder yimbe mi fewra yimbe mido leba ko alla e tossan ko formation tossan mi meeda darade e nder yimbe mi leba mi jangani ecole kono hande dum woni suno am woni mette am woni mi haba mido darani mi habane ha sukabe rewbe be sukabe worbe be mbawa yide ko e mu'en e nder commune dorna ha e departement madina yerfula. Thank you.